hitande kala Sénégal no jiggo capanɗe jeeɗiɗi nder temedere kosam cundi ngam notade e sohlaji ɓesguli leydi ndi ko ɗum saabi e darorɗe lewru ndu gonɗen fodde ujunere e temedde ɗiɗi e capanɗe joyi nagge jaɓɓama to Lac Rose. Mabouba Diagne jakorɗo Sénégal tambiɗe ndema e gaynaka holiti wonde woni fandare mabɓe ko heɓude timmal kosam e nder leydi Sénégal. Oɗon gandi Sénégal ina jiggo hitande kala ko ɓuri milliarduji capanɗe jeeɗiɗi e CFA ɗum ko gam sodde kosam. Laamu ngu wonani tan e ɓeydude keewal nayyi kono kadi ina ɓeyda keewal kosam ɗam gam wawde heɓde milliarduji temedde 4 litar kosam ɗi leydi ndi sohli hande e nayi capanɗe jeetati e jeetati ujunere pewdade ha feewi men keɓ hoore men to batti ñamdu. Oumar Fall ko walaɗo kuuɓal fedde ANIPEL ko kam woni keblo garangal ɗi nayyi ɗum ko gam notade e dawrugol ngol ardiɓe Sénégal ɓe lelni. Mbiɗen jogui nokkuji mawɗi ɗomin mbawi wadde gaynaka tawi ko nayi immoriri Europe tawi eɗi mbawa henne heede ko alda e caɗele ko ɗum saabi mbiɗen gadda nayi jaltinoji kosam kono ko ɓuuri himmude e golle ɗe ko waylude nayi ɗi taw ko rendinde jibinirgol majji. E wi ANIPEL ko ɗum eɓɓore moƴƴere kono Mamadou Ba tambiɗo ɗongo golle APS to Thiès o anjini wonde wona yimɓe fof mbawi heɓude ɗi nayi gaddaɗi. nde eɓɓore ko hertinanade jooma jawle en ko yimɓe yiɗɓe wattude gaynaka golle ɗaɓɓirɗe jawdi ko ɓuri hewde e aynoɓe ɓe wawa hebde ɗi nayi sabu nagge woode no jara million goto walla million ji ɗiɗi ɗum gaynako wawa sodde ɗum. E nder ɗum ANIPEL no ɗofta hewɓe kono caɗele no godi ma woni nokkuji ɗi walla heɓugol ñamateɗi Touré ina arta hen. Et moi j'ai démarré mes activités avec ANIPEL 3. Min puɗɗorimi golle am ko ANIPEL 3. Mi soodi kolce nayi hewani. Min gollorgal am hewani gartam. Gonmi ko e nokku ɗo ngakkere potal woni. Hakkunde ɗo gonmi ɗo e Dakar ko e kiloji temedde ɗiɗi e capanɗe joyi. Produit ji walla ñameteɗi ɗi kajorami ɗi fof immorto ko Dakar. E minne kala ko kanmi yeede ko mami nawa Dakar. Golle ɗe e ya garta on no satti sabu geɗe ɗe min katojini ɗe ina tiiɗi no feewi. Hawa Gala Dialalo immi ko to rewo Sénégal ngam arde tawtorede e ngal ñallal hombo hollira weltare e garangal ɗi nayi. Gaynaka no jeeya e calɗi tambiɗi Sénégal kono haɗani yoga e caɗele no teske hen. Mouhamadou Sammodi Sow ina limta yoga e majje. En général en gandi joni natti tobde no toɓɓanoni natti iddanoni soñi radi bo so tawi naddede natti iddi natti toɓɓe tan ko probléme ɗumgol nattata wonde wadde firti wonde jawdi foti wurtude hankkadi koye juuɗe wayno jamde ene ko nanden en gueɗe bandu bo ko ɗum ene jeeya caɗele gaynaka so ɗum yawti kadi laddeji ɓuuri manque ndiyam bo ne foti waɗe nde godrogaji ɓaleji wona hay parfois taw godrogaji ɓaleji bo cumuji ɗi ne foti toppitede ko dañete ko e ndungu he heewani siɓe tawi kadi cummo hen kadi ne harga ɗum so renaki ɓeydoto ko bonnude golle yimɓe bo kadi guiɗa e guykaji jawdi ne heewi ko ganduɗa ko ganduɗa ɗum so waɗama ma gaynaka moƴƴu kono e siftinde gila e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi Sénégal addi fodde nayi temedde jeegom ujunere fawde temedde jeeɗiɗi e capantati e ɗiɗi jaru majji tolnima e 13 milliard kalisi CFA.